Hay wursi ni ɗiɗan kamo ɗo hanki jom ɗiɗi woni fiiɗ hanki woni fiiɗ hanki seni ɗiɗi hanki kamo ɗo hanki suudu makko bonne matériel makko fof ɓen woni fiiɗi seni mbattago meydal mbattago dara ɓe seni jimama ko wato sukkir hoornade ebi habde ma ɗon ɓe seni haɓata ça va va machallah a heftini kam no heftinani ma ko min jinnoɗo min jinmami après ɗum ɗo walla guin jimami jinmi gonden tan jimmi gonden saɗa wondita yam ko ni waɗirta jimmi gonden saɗa wondita yam ko ni waɗirta ƴewam ƴeewi kam non hande noosi ɗum garɗo ɗo ɗum mbiyaɗo ɗum ɗo ƴetta ɗum ɗo wonɗa feccirki nawa ujunnaji joyi